andi ko ngannituma bayti so tawi a yiɗama hoto wonma espére taw aresatama ay debbo hoynetake hande sino ko sagam ko ren baɗatmami mamo waɗane ko ganduɗa debbo meeɗa waɗande ɗum e nder e ngoɗo wuro ɗum ko min wima noon an ko hanma noddudem nene kanko ƴetti numéro am o wimo noddam min to gommi ɗo mbaɗa naji o najata debbo herƴat debbo ma daña feemuji seeɗa sa wiyami min mi ala probléme debbo min rewɓe foye caggal ham tan ndewi te an min mi yi aɗa yiɗi booyo mais tottam ko mbimami komi accinma e makko ɗum kadi ko probléme min ala ko mbaɗemi ala ko mbattemi ay sa yiɗi ƴewo ɗum hoorema nenam ne heno wiɗemi o wi gorko tan belɗo ɗemgal o won accuya te an koye ɓen jeeɗa ay ɗemgalam ngal ko weli ko fof ko woni e ɓernam nde ɓuuri ɗam hen musde wuro ngo no wayi yaaji ni fof a jaɓani yiide rewɓe moƴƴuɓe ay min noon min nehatta ɓiyam ha fota no foti ni mala joɓa bonɓe ne guitta ɗum e juuɗama min mi walata ɗum mi wawa ko calimi to ko mbeɗa jaɓa ɗum ɗo dewgal mi heewi haqqe a faami Hamsatou suudu hoɓɓe to ko tombalo yemi an ko woni anani min ko suufima e ma ko jikko doño joguiɗa kala no garduɗa ko noon couleur garɗo fof ɓama ɗum ko woni ayan mami namde seeɗa hol woni probléme ma an holko woni probléme ma mi fawnima ñamde a jaɓani ñamde fat mi werta ko bertanmi ko lewɗa Khadija matanani ko mbiwani ko rokkam darab mbaalo yammi koto suudu hoɓɓe to firti ɗum ko galle ma o ko nan jalta worɓe nanata tan na jalta gallam ɗo kadi min mi haalan ɗum ñanden lamin wi ari biru mum to patron ma o wino soodam sabu hakkude men haalde ɗo walla onon cikkoron hunde fof ko kaalis ne wawi lijjide ɗum an aɗa waɗi capable hay hubbude gas goppira ɗum noon allah e wonde haaside ƴewto hoorema ka bonɗoma allah bonnide mi haalanma gueɗel à partir d'aujourd'hui ko ƴulɓe ndefirta a faami ƴulɓe goggo ƴulɓe kay kanko yaɗo min mi yejjitinomo haalanmo gonga Aïcha min e ma relation min gasi mi nanay an gueɗe ma pewani te an noon Hadija mbeɗa hulanma aɗa ko kolantuma sa renta a jogani tan jogo ay baba aɗani ko jinnomi Binta mi ara mi resma mi takkoye sarama mi wonde e ma ɗum dal welatami nden mi yettina anniyam e ma an koyel ma tokosel ko ñitte ɓole an aɗa jogui aɗa wawi jogade rewɓe ɗiɗi kadi rutti ganda ko gotel mbawɗa ka mburu balɗude mbimi hay gotel ma timmani sa puusaka yaata hakkude men gasi te haaɗi ɗo an sularan solo paro Khadija hokkam temps seeɗa tan o waɗa récupéré kayitaji e debbo ndey a sikkuɗa min dañi temps mo petan min heɗomi ɗo meeɗama yidde aɗan ko mbaɗanomi business tan mbaɗanomi e ma a faami kalmami ko mais Omar ko an woni ɗo mais baba mbeɗa suko an jibinimi mbaɗa ko jom ɗum noon ko convocation comme tokkuma convocation police